kanko ne Allah waɗi ko Allah waddi min no Allah waddiri hakkunde amen oɗo Harun ni ari noon wi hande yo min ɗoftumo ga henna gam yettinde alhaali o so tawi mawniraguel makko oppi ɓiɗɗo gorko hande ko kanko hanno moftude ɗum o suuru ɗum kono guila ala ne foti ko bone jamma bone ñalawma ha on darti ɓiɗɗo debbo kanko na hande hamo ƴewalo ɓade ɗo baba mo hokkami jom wuuro min noon wi ala waw wonde ko baba wi noon bamma wi noon teɓe nandiri mbiɗa hollum bamma ɓe kaldi bamma famini bamma nan haali ha paari wi kañum jaɓinimo sabu jawɗi ba jamba saɗa nara andudu nanɗa ka mawɗo a wona cukalel kaw ƴeeye fammi moƴƴo nara e muɗum kaw ko jiɗɗa haalde mi famani ko jiɗɗa aɗa nara yimɓe gandanɗa hoore ma ko yimɓe bolle puyɓe an est ce que aɗa miiti aɗa jogui battari e galle he battari alanama ɗo battari min ñami hamin gayni ko heddi ho min dokki almuɓe ko gueɗal almuɓe gondu e galle ko nan gueɗal malaɗo e galle he mbiɗa ko heddi ko sa yiɗi battari sa yiɗi battari ay han to gummi o paaɗo dolelel yo tankitim nene nene yeehi o pimana soma e tekke ile kati gugo ko wanma tette na bule cuka ko wadunna